Fodde leñol. Fodde leydi. Ɓiɗɗo Moritaninaajo. Jiɗɗo leydi ndi, jiɗɗo leñol ngol. Mamadou Oustaz Kiiɗe, mi anndaama. Kono mi nanii fodde ma e leñol ngol. Won ko jaran ma e leñol ngol noon. Mi nanii nomination ma, mi nanii kadi gittugol ma. Holko nomno ma e holko ittu ma? Ka binndannooɗo noon. Ko yiɗde ma leydi ndi e yiɗde ma leñol ngol. Ka binndannooɗo a dartinaani. Ɓe mbii ma 72 heures yaa tawa naatti leydi ndi. Wonɓe ngondunoɗaa kono ngaraani kono aan a ari. Ɓe noddiima, ɓe nomiima. Ɓe nomruno ma noon ko so tawi aɗa heyɗi place. Ɓe nomruno ma ko so tawi aɗa heyɗi, a rokkaama place ina waawi ndeƴƴa ko kaalata ko. Ɓe njinnoo ko wiide ma ndaa haattu heen. E nder balɗe joyi nomaɗaa, a yii ko hawranaani ma, ko hawranaani ma e leñol he ngol ko haali no kaaldannoɗaa. Ɓe cikkatnoo ko so tawii a nomaama ma deƴƴu. Ɗum deƴƴinaani ma noon, a jaaraama noon. Emin ñaagoo Joomiraaɗo Joom Baawɗe noon, hoto Allah nimsine ɗum. E mbiɗa ñaagii jeunesse o, sehilaaɓe ma, yonta ma, nde ɓe ndarotoo darnde nde ndariɗaa nde. Est-ce que hono ɓeen na toon? Aha, ina toon. Ina toon e jaŋde, ina toon e ɓiɓɓe fulɓe, ina toon e ɓiɓɓe sarakulleeɓe, ina toon e ɓiɓɓe jolfuɓe ne kay, ina toon e ɓiɓɓe wamarankooɓe, ina toon e ɓiɓɓe hardineeji ne kay. Est-ce que miijo ngo njogiɗaa ngo eɓe njogii walla alaa? Alaa. So fowru ŋuuñi yo banndum jaabo. Eɓena noon ngartira ko wonnoo hanki ko. Ko tagnoo en feccaade hanki, ko sarnoo en hanki ko, ɓe ngartiri ɗum ɗo. Hanki ɓe ngittanno baraknanaajo, ɓe noma ɗon gorgolnaajo. Gorgolnaaɓe ɓe mbelto, baraknanaaɓe ɓe mettina, ɓe ngonta renndu jonnde. Ɓe noma gorgolnaajo, ɓe ngitta baraknanaajo e place muɗum, ɓe mbaɗa ɗon gorgolnaajo. Gorgolnaaɓe ɓe mbelto, baraknanaaɓe ɓe laawo. So ɓe noddondirii, ɓe kaaldataa, ɓe kawra, ɓe mbaawaa haaldude sabu won ko woni hakkunde maɓɓe. O ittete, o watte ɗon. Ko ɗum ɓe njiɗi artirde, ɓe ndenndina en, ngartire hakkillaaji mon noon. Ñaagotoomi Allah tan ko sukaaɓe ɓe, ɓee ɗoo sukaaɓe, haala nane en, hono no makko ni, hono no Mamadou Kiiɗe ni. Nde o winndi nde e nande ɓe, eɓe nganndi ko haali ko, ko goonga, e ittude ɓe woni gootum. Ko hono ɓeen ɗon noon coklaa nan toon de. Heddii ko mbele cuusal ngal na ɗoon. Mbele waasde heydude place nde na ɗoon. Tawa njiiɗaa ko leñol ngol, a yiyaani hoore ma. Taw. So a yii hoore ma tan a yiyata leñol ngol. A yii faaro ma tan a nomaama, a mawninaama, a rokkaama otooji, a rokkaama loger véhiculé. Aɗa mawnikini e dow bannde en. Ñande place o itta e junngo ma, yimɓe ɓe ngannda hoto ngonnoɗa, hoto batte ma ngoni, hoto geɗal ma woni, ko ɗum leñol ngol ronki faamde. Mboɗo wasiyo sukaaɓe ɓe njannge, njannge ɗemngal mon ngal, njanngon ɗemngal arab koye leydi he wona. So tawi a janngaani tiitaruuji ɗi ɓe mbaɗata ɗi fof, alaa heen ko ngannduɗaa. So wonaa a waɗi e français, walla a waɗi e pulaar. Te ko kamɓe njogii laamu, kamɓe laami, kamɓe mbinndata. Aan ko ma mbinnde tan njiya. Heddo so gasi, ñaawaama, gasi, ngona e wayde. Janngu ngannda ko haala gila ɗum araani. Janngu ngannda ɗo ɓe ndarii fof ndaroɗaa ɗoon, so ɓe kaali kaala njaaboɗaa. Ɗum ne ene jeyaa ko tardini en. Ɗum ina jeyaa ko tardini en. Kono noon wonaa yimɓe ɓe fof leliide, won dariiɓe darnde lang. Alhamdulillah noon emin ñaagoo Allah noon onon sukaaɓe ummiiɓe jooni ɓe. Hono ma en Seydi Kiiɗe. So tawii na dañoo toon waasde heyɗude place. Jannguɓe no maani, fellitɓe no maani, fellitanaɓe leñol ngol. Ɓe keɓɓitoo mawɓe ɓe, mawɓe ɓe ngolliide. Won ko ɓe ngolli, ɓe cokaama, ɓe piyaama. Ɓe mbaɗaama huunde fof arti haa ɗo. So doole ndonki noon, yo doole moƴƴe keɓɓe. Ƴeewee darnde mon, ƴeewee leñol ngol. Biyoowo ƴeewee kam wallata leñol. Njannge, njannge pulaar, njanngon arab. Njannge anglais, njannge français. So neɗɗo woni bilingue, kañum tan nafata. Njannge, kumton haaju, njannge, keɓɓitoɗon leñol ngol. Ƴeew ko wayno Kajjata Malik en. Ko rewɓe dadiiɓe, ɓoorniiɓe tuubaaji tiiɗɗi, dariiɓe e nder assemblée, ko wayno Kumba Dadda Kan en. Ɓee ko rewɓe tiiɗɓe dariiɓe, e rewɓe hardineeji nan toon. Ko dariiɓe darnde lang e taande Ibrahima Sarr woni e nder assemblée, nde haala pulaar yimɓe nana. So tawi wiyaama gooto fof yo haal ɗemngal mum, so tawi a haalaani ɗemngal ma, won ko mbarɗa haa heewi. Kaale ɗemngal mooɗon, so ɓe njiɗi ɓe nana, so ɓe njiɗi ɓe mbaasa nande. Haa waɗa polémique noon, haa haala ara. Ko heddi ko, sa woni bilingue, sa yiɗi kaala ko njiɗɗa fof. Seydi Kiiɗe, min nduwanimaama. Hoto Allah nimsine ko mbaɗɗa ko. Emin ñaago noon yonta ma o, e yimɓe ma ɓe, yonta ma ɓe jontitoɗa ɓe. Yo ɓe tinno, ɓe ngannda ko mbaɗɗa ko, mbaɗanɗa ko leñol ngol, ko mbaɗɗa ko, mbaɗanɗa ko leydi ndi. Won ko leydi ndi jaran ma, won ko leñol ngol jaran ma. Est-ce que ittiraaɓe sababu nde ma, sababu ko ittiraɗa ko? Sababu nde ko ittiraɗa ko, est-ce que ittiraaɓe ɓe sababu nde ɓeen ɓe, est-ce que ɓe tini ɗum? Eɓe, est-ce que ɓe ndari nder darnde nde ndariɗa? Ala. Sabu en nanaani taw. Yo ɓe tinno ɓe ngabbo. A waɗi teddungal leñol ngol, a waɗi gollal leñol ngol, a ittiraama sababu nde leñol ngol, sababu nde binndanɗe ma ko binndanɗoɗa dartaaki, a heyɗaani place noon. Yo Allah waɗan en jam. Yimɓe ɓe nana kaala ndeƴƴaani, eɓe ɗen nduka eɓe ndeƴƴaani, gooto fof noon eɗo tolniiɗo, gooto fof noon eɗo foti ɗo. Kono ɓuri waawde tiiɗde, ɓuri waawde wallude ko hono ni. Tawa ko nder leydi ngonɗa, aɗa winnda, ɓe tesko, ɓe ngannda tigi oɗo ko ko winndata ɗo ko memi min, tuusi min. Ɓeen yimɓe dey ko tiiɗɓe. Ko heddi ko noon caggal leydi ndi walla e golle. Yo Allah semmbin hono mon en. Allah semmbina dariiɓe dukooɓe jamma e ñalawma ndeƴƴaani. Yo Allah semmbin dariiɓe Assemblée nationale. Ina nduka haa ina nduka foddeeji leydi ndi. Yo Allah yoltan en ɗiɗo foddeeji haa artira e juuɗe meɗen. Kono ma ndaroɗen de, ma ndaroɗen de, wona ɓeena ngasa de, ɓeena ngubba alaa. Eey. Kiiɗe ɗum ɗo ko Daawuda Hammadi Samba Maham. Fodde ma e leñol ko mbaɗɗa ko. Minen ko leñol ngol tan tiiɗi min. Ɗiɗo foddeeji noon haa ko laamu ne tina ene wela min. Ko ngittereɗa ko noon hoto nimse wonane heen. Ngittereɗa ko leñol ngol. Neɗɗo gollanta tan ko siimtol. Kono enen fulɓe, ko renndo ngo woni ken paamaani. Tagi mi wiide noon koye heen njeyaami. So tawi kala ko ngummaniɗa, kala ko mbiɗa aɗa liggoo ma taweɗa nafoore muɗum, aan a humtata haaju leñol, a humtata haaju leñol. Neɗɗo liggorto fodde leñol ko haa tampere haaɗa e mum. So heddiiɓe ɓe ngari tawana foofti, hol baɗɗo ni? Histoire winde. Histoire uji kalteɗi ɗi fof ko hono ni ngarduno. Ko tagi Nelson Mandela en kaala, ko tagi Samori Touré en kaala, ko tagi Seyku Umar en kaala, ko tagi Sileymani Baal en kaala, ko yo tampere haaɗa maɓɓe. Biɗo kam mbare kam mbarde e maɓɓe. On miijaaki taweede ko weli ko. Kono noon enen eɗen ndonki ɗum faamde hannde. Hannde gooto e men fof yiɗi ko taweede ko liggi ko e leñol he, e fodde nde haɓeteende yo tawe ɗum alaa. Million ŋaaji keewɗi ne ligga, galleeji keewɗi ne pagga, kono liggiɗo heen o dakmitaaki. Kono noon tampere haaɗi e mum. En natti ƴetteede min teruuji en njiɗa. En njahata ni saka ƴetteɗen. Wona policeeji, wona gardeeɓe, wona mare. Gooto fof miijoto ko so yehi koko warete, no wardanooɓe ɓe toon ni. So tawi a ala colonel, a ala général, a ala capitaine, a ala sous-lieutenant, so tawi a wi ya jogo fodde e nden ɗon fedde, a dañata toon fodde. A wona commissaire, a wona inspecteur, ɗum fof en ngala ɗum toon. So tawi nden fodde ari toon, enen en keɓata. Nde ɗo darnde poɗɗen daraade, yimɓe ɓe mbasa hulde maayde, ɓe njaɓɓa e frontière fodde mbele yimɓe ɓe ne keɓa leñol ngol. Mi salmini leñol ngol noon, mboɗo ñaagoo sukaaɓe ɓe yo ɓe njanngu. Yo ɓe njanngu arab, yo ɓe njanngu pulaar, yo ɓe njanngu anglais, yo ɓe njanngu français. Eɓe kattani ɗum waɗde haqqillaaji maɓɓe ne mbaawi ɗum rondaade. Yo ɓe ndondo, ɓe njogo. Kala ko haala maɓɓe nan, hay so ɓe liggaaki. Kala ko haala maɓɓe paam, hay so ɓe ngonaani heen. Ɓe ngitta yimɓe ɓe e humam binnaagal. Hannde ken humam binneeji noon. Sabu ko kala ko winnda koye arab winnda. Kala ko feewnete koye arab feewnete. Ko ordinateur ko arabuuji ngoni heen. So tawi aan a jogiima bureau, ko arab tan woni toon, français mbaawɗa. Holko mbaawɗa winndude toon? Hayda a wonaano ko Mama Kiiɗe en ni. A wonaano hono kono mo Hammar Diallo en ni. Yo Allah wallu ngol leñol. Yo Allah wallu ngol leñol. Yo Allah saggiten ko cagguɗen ko.